Yo kay ɓiɓɓe fulɓe mbeltindema nafoore Pulaar. Yonnooɓe wiyeede ɗo widdogol hirooɓe. Ko ɓe de laati hannde pergite laabi ɓamtaare. Kono o wi en codorgol men ko janngude binndi men. Witta winnda annda hanki men. Yuɓɓina hannde heblano janngo men. O wi ko mi curmiiɗo laataade gendugol. Mi tunno tindi e daaringol leñol. Mi aɓo toccooɗe, mi witta ko tiɗɗinoo. Haa mi annda nde ƴiwmi, mi annda ko ngonmi, mi heɓtinee. O wi ko bendoro ko ɗum waɗi mbiɗo heñoo, kono ko kaŋŋe e kaaƴe tiifondiri mbiɗo yeñoo. Haa feeñani kam pooye ɓural e laabi peewal. O mi fiyat jaaynde, mi jimta e jaɓɓe faade e seel kisal. Ko bendorɗo ko ɗum waɗi mbiɗo heñoo. Ɗum noon, yimɓe ene juuti, kono jontino ɗen ɗo seeɗa.